jam hiire mon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe diniral jamma bela yo Allah yurmo musidɗo men Jalle Siya fo ɗum en fof tendagal maaɓe julɓe en garti ha hande jokkude ɗo yewtere nde gonnoɗen e dow mum hono siira nulaɗo men Mouhammad mo jame kisal goni mum deftere wiitende gurdam nulaɗo Allah Mouhammad sallllahu alayhi wa sallam tawi windi ɗum ko musidɗo men ceerno Harouna Sy ngal ɗo damal natirten ɗo ko añɓe ɓadiɓe ɗaynoka en ko debbo araɓe arno mbayla yahuɗen goto yahuɗen ɓe lonki dampe makko o tinani nde ummi e yaade tan o weeji yahuɗen ɓe joori jaleɗe ɗum metti suhaɓe arabe ɓe tawnoɓe hen goto wari yahuɗo ɓe gummi jopti ɗum buuhi Mouhammad mo jamme kisal goni mum noriti e haala he o sittini yahuɗen ɓe yo naaɗe diina ɗe ñamlata ko Allah ma Allah yobɓe en jaabi nulaɗo Allah o beele Allah o basɗo ha ina ñamlo minen alɗuɓe ɓe Mouhammad mo jamme kisal woni mum wi tubane Allah o gila o fawani mun lefte makko ɓe mbimo ka murtuɗo ko polɗa Ɓuraysiyankoɓe ɓe e arabeɓe ɓe ko kono sa lobɓima min mamin bette no fewi minen ɓuuri bande en ɓe andude haare ɓe tinnima boom nulaɗo Allah o hebli yande e mabɓe ɓe dirani boleji mabɓe ɗi cattuɗi heɓte julɓe ina mbadda hen fodde balɗe 15 yahuɗen ɓe ñoola guura mumen gasi ɓe jalti Mouhammad mo jamme kisal woni mum wi yoɓe kirsi Abdoullahi yi Ubay mawɗo naafigueɓe ɓe rewi e nulaɗo ina tefanaɓe ha nulaɗo wimo yoɓe jaltu wuuro ngo jawdi mabɓe ko minen jeeyi ɓe peeri ɓe tendi siri narten ɗo kadi koye hinde naadiren ɓeɗo ko julɓe mbaranno ɗumen ɓe mbi yo nulaɗo Allah yoɓɓe coggu ƴiƴam nulaɗo yehi to mabɓe yoɓiɓe nden o yoɓiɓe o jooɗi e ɓuɓol huɓere omo yewta nde goto e mabɓe ngabbi dow woni e tallude kaƴal mawgal ɗo ɓe jewtanno ɗo tan Mouhammad sorti yaadi sehilaɓe mum jooɗinoɓe ɗon ɓe sana haare nde rimtiɗo ɓe jooɗino ɗo nulaɗo yeejaki ni tindi galle mum o rendino konu o farni e ɓen yinnoɓe niknudemo ɓen naati e boleji mum caggal balɗe 6 ɓe jalti ɓe ñaagui yaafede Mouhammad yaafiɓe wargo ngo wiɓe mi rokki goto e moon foof jeeloɓa eko bano wawi rimdude jalte ɗo foof ɓenne peeri ko ɓe goni jamfinoɓe julɓe ɓe e nde haare gawol nde doohi nde nden ɓe añɓe kooti hay nulaɗo ɓortani comci mum ha Jibrilu tawi ari wimo koto jooɗo so wona to banu Ɓuraydi en yeyna hotomo juuli takkusan so wona to Ɓuraydi en ɓe fo hinde Awsu en ina ciifodirno e mabɓe jaam joni noon ina poti fabade ɓe eno ciifodiral ngal wino ni Awsu en ɓe ñaagui
yoɓe mbaɗane no naadiri en ni ɓe pera. Mouhammad wi ɓuriji en ɓe oɗon jaɓa mi suɓo goto e mon ñaawa en ko haali fof keddoɗen hen. ɓe jaɓi. Mouhammad nuli biyeteɗo Saad ɓi Mu'at goto e maɓɓe. On ari ina waddi e mbabba nde wonno omo wondi e bara musɗo sabu fiinode laañal e jungo e haare gawol nde. Tewmo ñagotono yo Allah rokkumo no omo yeftoro ɓen ɓurijje en sabu mumen janfade diine ɗe. koreji makko Awsu en ndiri palimo mbi Mouhammad suɓimama ya ñawan weltiɓe men Ɓuraysi en ɓe. O wi on gondiɗo Allah ko mbimi fof ko hen keddotoɗon. ɓe mbi min gondi. o wiɓe ɗum noon mbimi ko yo worɓe ɓe fof kirse rewɓe ɓe e suhaɓe ɓe mbatte maccuɓe jawɗele ɗe julɓe pecca. Mouhammad wimo ko gueno longuinma ko ñawɗa ko. ni woni fodde temedde 7 gorko kirsa gawol waɗa ɓe ubba hen. ko ɗum Saad ñagotono yo Allah waɗan ɗum no yoftiri e ɓe jamfiɓe Allah e nulaɗo mum e diine yankoɓe mum. koye on saaha Saad sanki tawi gañande nde juuti e makko. wondore El Hudaybiya mo joɗotono ko ñalawma timmuɗo arani suudu Kaaba joɗima duuɓi 6 arani e saraji mayru. Mouhammad mo jamme kisal goni mum yewni Makka. julɓe ɓe kala ina jewni Makka. nulaɗo hoyɗi ina ari hijjore kam e yaadima mum ɓe felliti hajjoyde. kono o majjani ko toon habdiɓe makko ɓe goni. ɓe nawori cabanɗe 8 ngeloba ko ɓe layori. ɓe keblori no heblortoɓe yahoɓe hijjore kala. Mouhammad ina fuɗɗa julɓe ɓe ina defta hen. omo wiya labbayk allahumma labbayk, mbiɗomi min fof faade e ma an joomam. e lawol ɓe potti e Basiru ɗi El Kab ene ummi Makka tawi ko on wonaniɓe toon jaydiyanke. o wiɓe nulaɗo Allah tine Ɓuraysiyankoɓe ɓe tini garangal mon ɓe noddi Saqiif en e kinde arabeɓe goɗɗe e ɓene ngara falade o eɓe gaddori rewɓe e suhaɓe mabɓe gam wasde dogde. ɓe ndondima jawdi mabɓe fof hade ɓe heydude. ɓe ɓornima guri cawɗi settinde ko ɓe dartotoɓe hande ɓe maayi kala. ɗo joni eɓene nokku sul duwa ko kaaliɗo ɓi Walid ardi pucci mabɓe on nana to mbi to Koura El Gamin. nulaɗo lamdi so won ganduɗo ɗo codorgol woni eɓe mbawi rewde haaɓe mbasa fottude añɓe ɓe. goto e hinde Aslam en dari yeeso makko wi ina andi ladde nde no moƴƴi. omo andi bappurgol ina sattiyade ina leeli sabu kaaƴe e leɗɗe kono ɓe jiidirta hay goto e ɓeya. ɓe jaɓi. ɓe ndewi feere on Aslam Sidio. nokku o ina metti rewde yimɓe gañi dabaji jani. Allah walliɓe haaɓe jalti on nokku. ɓe jokki yaadu haaɓe ngari e Tulwere El Hudaybiya.
ɗon ko ɗo nokku ɗon e nokku kormaɗo ko ɗon ko ɗo nokku kormaɗo haadi emo hormako nde ɓe ngari ɗon ngelooba nulaaɗo ba hono usuwa sali ummade jusi tan sali haftade nulaaɗo Allah wi ɗacceeba wona hogde mbo wondi ko palinoɗo ñiiwa Abraha o faliba ɓe kaɓɓiti ɗon daabeje maɓɓe ɓe cuddini nden añ ɓe paami koɓe wappiɓe nuli joom pucci jawɗo yo paloyoɓe ɓe cuuɓi Ɓuraysiyijo e hunde e hinde Huja en jaadi e on ko Bodayla woni inde makko ko andude honi fandare julɓe ɓe nayumo ɓe jetti Muhammad holliɓe ko hijjore tan ɓe payi ɓe jogaki ni enen jogui ni layyaji mumen jogaki hay kaɓirɗe ko jaam ɓolo ɓoccolla nawi ɗumen ɓen payta to Ɓuraysiyankoɓe to mbi ɓe ko jaam ɓolo gardi gati hay kaɓirɗe ɓe joguitaki kono Ɓuraysiyankoɓe ko laahi eɓe cikkiri Huja en ɓe wuranade Muhammad ɓe nuli goɗɗo ene wiye El Holis nden on ne yi layyaji ɗi tan wagliti faahi en nulnoɓe ɗum ɓe o wi mi yi layyaji ɓe ko hijjorde tan gari Ɓuraysiyankoɓe ɓe mbimo ko an majji on Muhammad ko peeje me ko an hawji El Holis wiɓe mi wondi on bonni fimde hakkunde am e mon sabu en ciifodirino hay goto haɗeraki hajjude Ɓuraysiyankoɓe ɓe cuuɓi mbiyeteɗo Orwa ɓi Mesawud on koye ɗayifnaɓe he jeeya Orwa wiɓe eyyi mon Ɓuraysiyankoɓe mi nani kongi jaabi ɗon ɓeɗo ɓe nulno ɗon to kabdiɗo men to min koye mon jeeyami to banggue nenam so tawi won sikkitari joguiɗon e am kaale gila ɗo Ɓuraysiyankoɓe mbi ko gonga koye amen jeeɗa min cikkiraki hay hunde ɗo maɗa ɗo Orwa ɓi Mesawud ari o wi Muhammad a rendini leƴƴi aduna ɗi foof a ari fusde wuuro ma kono fam Ɓuraysiyankoɓe ɓe gondi wondore ɓurde tidde wonde mukk ɗon ɗo eɓe guuri a nasta Makka so wona taw ko sembe mbaɗirɗa mi wondiri sanamuji amen ɗi so haare waɗi janggo ma wondiɓe maɓe ɓe kala doge goto e julɓe ɓe weddimo dande wi minen emin goppa nulaɗo Allah ya seekoy reedu sanam mon laata Orwo wi holi o kalɗo kaɗo haala Muhammad wimo o ko ɓi Abi Uwafa Orwo wi e sanamuji amin ɗi so wonano ñamade teddungal nde ndewannoɗami mami rokkateno ɗo feccere ma kono hande o en joɓutiri ina wonno e aada ɓeɓɓe soɗa haalda e neɗɗo a yiiɗi watta hen hakkille a nanggaɗe waare mum nde o nangi e waare nulaɗo nde tan dande kadi wi e dental julɓeɓe ittu junggo maɗa walla mi taƴanko Orwo lamdi holi one o wiya ko ɓi mawniko ko El Mughira ɓi Soba o wi jaam fante a jiri joni joni tan boneji ɗi jafanoɗa saabu nde am ɗi ko wondi e julɓe ɓe ko o yii gueɗe kewɗe ɗe o andano ɗe o sikkano
nde hoori o wi Ɓuraysiyankoɓe e hey mon Ɓuraysiyankoɓe min mi yi lamɗo Afrique naajo hono Négis mo Éthiopie e koninkoɓe mum mi yi Khosros Gowabo e lamorgo mum mi yi César e wondiɓe mum kono dey mi wondi mi meeɗani hawrude e lamɗo baɗono Mouhammadou wayni e nder yimɓe mum ɓeni ndenne dey ɓeɗo ɗaminaki e makko ballal walla ngaluji walla tedduɗe laamu no ɓeyni hayso warñede makko tuuɗade makko sukunu makko ala hen ko ummoto e makko mema leydi ala heɓɓete tan moome walla mofte ko ɗum jimi toon onon e no jiɗɗon mbaɗe Ɓuraysiyankoɓe ɓe mogama e ɗi kongi kono dey ɓe ɗaccata o naata wuro maɓɓe hanti hayso nulaɗo ko hare tan nulaɗo o yiɗi nulaɗo o yiɗi mo ina nula e maɓɓe o haalani Oumar on holliri wonde ɓesgu mum fof iwi Makka ala toon bandiraɓe te mawɓe añɓe o e o tuma ko Abou Soufiane ɓe beldani guila e cukako yo nulaɗo nul pamotirteɗo Ousmane ɓi Affane ina wawdi e Makka naaɓe ɓe o nulaɗo Allah o suɓimo Ousmane ari wuro o wi Ɓuraysiyankoɓe min gertan ko wangade goɗɗum addani ɗo julɓe ɓe mbimo an so aɗa yiɗi wangade Kaaba nani aɗani Ousmane wi mi wangotako so wona tawa mbiɗa rewi e nulaɗo Allah mo jaame kisal ngoni mum Ousmane e hoore mum ɓe nangi ɗum ɓe cohi ɗum e dumbirku julɓe ina paadi e gartagal Ousmane ɓi Affane ndehe pamani on ko dumbaɗo e ngun jowgu manam on kumpa kabaru ari Ousmane warama Mouhammad noddi julɓe ɓe yo ngar gonda gummata ko ɗo so wona nde jotti nehi añɓe golluɓe ɗeɗo golle bonɗe Oumar ɓi Haddab luhi ngare julɓe ngare gonde e inde Allah kamɓe fof ɓe ndiri Mouhammad jooɗi e less lekki julɓe ɓe taarimo ina cumba ina cajo ina belkana yamirore yande e Makka kefta suudu Kaaba Mouhammad werti newri jungo mum goro ka ara fawa e maggo jungo mum wona wondi wondude e nulaɗo Allah o hande mayde itti ɗum ɗon fof e sara makko kamɓe kala ɓe gondi ɓe nanti kisa Ousmane waraka nden tan nulaɗo Allah o mo jaame kisal ngoni mum fawodiri juuɗe mum ɗiɗi wondere Ousmane nden wondore nde nanama Makka Ɓuraysiyankoɓe ɓe fayi no fewi ɓe cuuɓi Sohayla yo ya andina Mouhammad hijjore ala e nde hitande yo hoɗ ha mo wuuri ɓe jalta wuro ngo ɓe ɗalda julɓe fodde balɗe tati ɓenne bango kono nanataki e nder arabere nde wonde Mouhammad waɗi no welda hijji tawi Ɓuraysiyankoɓe belaka Sohayla haali Mouhammad jaɓi ɗon e ɗon Mouhammad mo jaame kisal ngoni mum yewni Makka e nokku kormaɗo hikka emo wuuri fof goddodirani so gurdam ina waɗi jaltinanoɗo kam e yimɓe mum fof ɓe mbarama ɓe jaltinama galleji mumen kareli mbaɗi saabu nanodiral wasde dañede so arti ha ɗo jeehe ha mo wuuri wonko wayli nden Mouhammad jaaɓi Oumar hawñiti wi holino ɗum jaɓorto nulaɗo Allah wimo komin nulaɗo Allah komin maccuɗo Allah jenomo senare wodani o majjinta kam
te mi wawa lundade jamiroje ɗe o nulderami ina wawi noon tawa mbiɗa felliti hunde an Oumar caloɗa ɗum ko nguɗi ɗi nadde Oumar hay gotol tulani o huuli omo signa o leppi ceɓe warñande Oumar wi gila ñande hen mi serani e ɓeydude juuluji korka sakkade rimɗinde jiyaɓe beele Allah ina yaafami nden jumre nden ne dayi eɗen paami Oumar koye susɓe ɓe limtere sa yimo hulani hay hunde a yimo anda won hunde kono kadi kala kulɗo kala hunde sellani mum hay hunde Mouhammad e Souhaila ɓi Amrou payi e sifde nanodiraɓe hakkude mumen ɗe Mouhammad noddi Aliou ɓi Abou Dalib yo windu koɓe jamirta ɗum ko Mouhammad wimo windu e inde gueno jurmoroɗo jaforoɗo Souhaila wimo ala mi jaɓani ka haala o wattan e inde Allah ɓeyne gandi Allah ina woodi kono ko jurmoroɗo jaforoɗo ɗum ko sanamuji mabɓe ɗi ketti hen saabu koɓe jiiɗi ko koɓe ñagoro ko ko ɓen defar Allah walla mbawnataɓe keeɓa ɗum noon yo haɗe tan e Allah kono ko heddi ko ko 360 sanam jowiɗi kaaba ɗi ketti ɗen inde Mouhammad wi Aliou yo waylu windu e inde Allah windu e inde ma an Allah ko ɗum woni ko Mouhammad nulaɗo Allah nanodiri e Souhaila telbinimo wi somi jaɓino ka nulaɗo kay en kaɓata ittu ɗum Mouhammad mo jaame kisal goni mum ɓamti o wi Aliou windu ko ɗum ɗo nanodira hakkude Mouhammad ɓi Abdoullahi e Souhaila ɓi Amrou kareli dartima ha wona duuɓi 10 kala julɗo dogɗo Madina ari Makka artirtaki kono kala julɗo dogɗo Makka fayi Madina koko arante hikka hijjore ala Mouhammad e yimɓe mum ko hotoɓe natata Makka mo wuuri Quraysiyankoɓe ɓe palatakoɓe maɓe gona e wuuro he balɗe 3 eɓe kajja kono kaɓirɗe mabɓe koye nder cuuɗi mumen moftere windama sifama julɓe ɓe cuumi kunuɗi ɓe mbi nulaɗo Allah holi no jaɓirta ɗum ummiɗo e men fayi e mabɓe en garanta ɗum tawi kamɓe ummiɗo e mabɓe ari e men ɓe nawta ɗum Mouhammad mo jaame kisal goni mum o moosi o wi ko gonga kala dogɗo en wonti kefero ko mbatte noon kono jabɗo Allah felliti dogde ari e men so ɓe garani ɗum ne ma Allah faawu ɗum ɓe paami Pulaar wi wonko mawɗo ina lelo yiya so suka darima yiyata ɗum wona ko guite jiyata te mawɗo biyaɗo o wona tan hewde duuɓi mawɗo ko mawɗo hakkille hayɓe gummaki ɗon tan ha ɓi Souhaila e hoore mum ari ina dasa cellal e koyɗe mum ko Abou Jandal julɗo guddanoɗo Makka ina ɓocciti Souhaila wi en ciifi joni joni ko dogɗo min ko nawrateɗo nulaɗo jaɓi babiraɗo fimo ɗon kocce nowtimo goɗɗo ene wiye Abou Basirou kamne jaaɓi Allah dogi Makka ari Madina Abba nulaɗo wimo ya tan ma Allah faade
ɗiɗo ngarannomo ɗo ɓe jaati nden ɓe goɗɗoyi ɓe pofti e less lekki mawɗo laawol o dufti silama mum ene wiyamo ka silama mi wardi ko hewɓe ka tulata. Abou Basir wimo eko nandi e belko noon ɓe darak kefeero o e mawnikinare tottimo silama ka o sodditi dande mum gila tuuti ɓeɓani o taƴi ɓoggi o tongiranoɗi ɗiɗaɓo o dogi arti Madina. Mouhammadou wimo sa woni ɗo wiyete ko enen ɓamdi eko mbaɗɗa ko ya ƴewɗo aɗa wona ko wona ɗo so wona ni eɓe jogui fodde arandema eno sifande nde wiiri ni. Abou Basir fayi to dande maayo waɗe to to laabi njulago ɗi ndewi to. Abou Jandal dokki kadi e wi makka o yantoy e Abou Basir woɗɓe janti hen eɓe palo somoyaji makka naɓe ɓe tolnoyi e 300 neɗɗo. Makka natti somoyade Syrie e Perse ɓe tampi. Makka naɓe bindi ɓatake faade nulaɗo Allah mo jaami kisal goni mumo ɓe mbi min tampi joni min mbi ko yo fimde nde fifti kala dogɗo ari toon gonde e mum saabu dogoɓe min ɓe foof gonti ko taƴoɓe lorli min. Julɓe ɓe paami ceemdam jiiɗe nulaɗo Allah mo jaami kisal goni e mumo ɓe ɓeydi ɗiggande Allah e nulaɗo mum. Allah haali ngal cifodiral e ɓurana tawi wingal ko kawgu lamgu e simore 49 e inde Allah jurmotoɗo jaforoɗo ɓen wonnoɓe walludema ko wondunoɓe ma ko wondannoɓe ma ko wondannoɓe Allah. Jungo Allah wonno dow juuɗe mabɓe kala piptuɗo nden wondore piptiri nde ko bonande hoore mum. Kala timminɗo aadi oɗo Allah maw addanmo ko neɓani ballal mawgal. E gonga Allah weltanima julɓe ɓe de gondi e less lekki ki walludema o andi ko woni e ɓerɗe mabɓe o tellini e mabɓe deejre o weltiniri ɓe kawgu pangu arde kañum e janle kewɗe ɗeɓe ndoɓoto. Allah ko cembullinɗo ceniɗo gando pinɗo gueno fodani on janle kewɗe ɗe ndoɓoytoɗon o ɗaccani on ɗe o woddani on juuɗe añɓe ɗe beele ɗum ɗon foof ina wona mande ɗo julɓe ɗo kadi o ɗowa on e laawol pewgol ko kanko nuli nulaɗo makko o waddani ɗum hen ɗowirgal moƴƴal ngal hono qur'ana e diine gonɗuɗe ɗe hono islam ngam fawdade e dow kala diine goɗɗe. Allah yoni seede Allah gonɗi. Nde hijjore haytunde wonani julɓe e ballal Allah damal udditare faade e malu aduna e lakara. Allah welamaɓe weltiniɓe weltiniriɓe ɗo kawgu kaake e deejre fittandu ɗo ɓe kulno ɓe kulta ɗon ɗo ɓe jaltinano ɓe lamti ɗon heptunoɓe jawɗele mabɓe ɓe polti ɗumen ɓe kalfiti ɗumen. Ndehi ɗum ko ɓeydare tan jogorɗo mayde e diine kam weltare Allah e mum tan yoni. Sabu kalfaɗo wawa dañde e kalifa mum ha ɓuuri rimɗinede e yiɗede e yurmede.
hefere ɓe aadondirnoɓe ɓe puɗɗima waytade caɗele ɗe julɓe ɓe mbaɗata ɓe ɗe tawi ɓen gonani e jimade nulaɗo Allah o te kamɓe Ɓuraysiyankoɓe ɓe gudditi damal ngal ɓe jiiɗi yo udde ngal kono ngal sembe uddowo ɗum newanaki ɓe fodde 300 sagata ɓe kabno badiri piiɓe e ballal Allah kono fodde 1,400 woɗɓe nana Madina ina ɗekka Makka beele soɓe jani e ɓe serindiɓe ɓe gustortake yimɓe ɓe ɓeydo loode e dow julɓe ɓe teni beele 1,400 julɓe ɓe jantanta 300 ɓeya saabu ko wawi wonde foof ko ɓe julɓe gonguinɓe Allah e nulaɗo mum yaltinaɓe Makka donki kadi wonde Madina saabu ko siifa hakkude nulaɗo Allah o e Ɓuraysiyankoɓe ɓe ɓe lurdino e kinɗe arabeɓe keddiɗe ɗe ñande ɓe lorli e wolde gawol eɓe kirodira e ɗayifnade bone dooki beele ustare doole Makka naɓe ɓe wonata sembe leƴƴi arabeɓe keddiɗi ɗi saabu Makka wonde wuuro ɓurgo mawnude ɗum noon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe ko ɗo katten ha ñande wonde so Allah jaaɓi garten e Kaybar hani e bindande goɗɗe so Allah jaaɓi yewtu e siira nulaɗo Allah o ɗum noon Allah jarama on jarama.